A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Caggal yettude Allah e julde nelaɗo muɗum min jettini en e baaba oɗo ko musidɗo moon Abou Kane gandirade Abou Kane gorko mo hawre mo Allah joƴƴinɗo hannde nder Dakar, responsable to Brazzaville. Eɗen jetta Allah eɗen podro bismillahi rahmani rahim. Yallah gayno kadi hokki gueɗe alhamdulillahi rabbil alamin. Caggal nde min jarni kadi monsieur Oumar Doro ɗo en radio télévision WARAANGO-TV. Abou Kane ko gorko ɓiɗɗo hawranke jibinaɗo ɗo e nder Pikine, mawnuɗo ɗo kadi nder Pikine kono ɗon ɗanniyanke. Eyyi Oumar, mi jogui weltare e namdal ngal wonno ko hunde nde kumpitimi par ce que nde gommimi toon joni timmani taw lebbi tati walla so heewi ko hen haadata. Donc so tawi namdama noon wiyama Sénégal naaɓe wonɓe Brazzaville est ce que ne jogui caɗele walla ngala caɗele, enen mbawde wi tan koɓe jogui caɗele. Saabu sen mbi eɓe jogui caɗele wona kamɓe foof, mais sen daari majorité ɓurɓe hewɓe ɓe hande enen jogui caɗele, surtout mam sukaɓe ɓurɓe famdude wonɓe toon ɓe hande koɓe lohiɓe vraiment no fewi. Ɗum noon vraiment haaɓe gondi e caɗele tawi caɗele ɗeɗo alay saago yimɓeɓe mbawa haalde saabu ñawsa e binaka mi sikkani sen daña safara. Holko woni cause caɗele mabɓe? No, caɗele aɗa andi ɗannugal ko arsugo, neɗɗo fof jaltuɗo ene dartoyo yeehi ɗaɓɓoyde ko arsugo muɗum. Kono won condition ngaji ɗi ganduɗa ko laamu fowontoma ɗum, won condition ngaji ɗi ganduɗa alay saago mbaɗa sentir d' abord ko wiyete sécurité. Mais an ɗanniyanke so tawi waɗani sentir sécurité to gonɗa ɗo surtout noon leydi ɗi hannde to fujiɗen ɗo ladde fof no muusi, kala to jaaɗa ene muusi, crise o ko partout. Mais so tawi kadi caggal crise o aɗa wondi hen kadi manque de sécurité walla an sa sellani walla kala ko heɓma aɗa ani nokkude anda an holmo kollitoyta haaju ma o vraiment ene muusi. Ɗum ɗon kadi ko caɗele teskiɗade e nder Congo, mbiɗa andi kadi partout no mbaw to mbawɗen yaade hannde e laddeji ɗi surtout Afrique centrale. Eyyi saabu ko mbiɗa ɗo ko pelle kala to jaaɗen guila ko ɓooyi tawɗen ko ɗanniyankoɓe premiére ɓe ne porma pelle. Kono won pelle ɓurɗi andede ganduɗa ɗin ɓuuri tentinte e leydi, ɗin mbiyeteɗe pelle ganduɗa ko ɗe pelle apolitique, woni pelle mbiyeteɗe ko wayno colonie walla dendagal ko wiyete jeunesse walla dendagal ko wiyete les rewɓe ɓen ene jogo toon pelle. Ɗeɗon pelle noon en cas kala ko hefti goto e meɗen jomum wawa yettade ɓeɗon holtaɓe haajuji mabɓe. Donc ɗiɗon pelleji so tawi jeehi ha woodi no way tan ma wot ko ɗum addanta gallankor ko wiyete population ko. Kono eɗen gandi ambassade ko corps diplomatique kañum jokkodir tan ko gueɗe diplomate hakkude leydi e leydi. Kono so wiyama consulat ko ɓen jogui affaire carte consulaire uji, affaire gueɗe ɗe ganduɗa kala citoyen garɗo e leydi yo yetto consulat o daña carte mum consulaire holla kañum ene waɗi résidé e ndiɗo leydi. Janggo e janggo noon kala ko hefti ɗum cikkomi bandu men poti dogande consulat walla dagana ko wiyete colonie noon par ce que en jii à tout moment président mawɗo leydi ndi ar toon te so ari omo waɗa recevoir, o meeɗa arde toon to o waɗani recevoir ko wiyete colonie, o meeɗa ar toon o waɗani recevoir ko wiyete rewɓe walla jeunesse. somo waɗa recevoir kadi omo andi koye caɗele ganduɗa aɓe ñamdo toujours balle pour en cas kala Sénégal na joni ɗon joguiɗo caɗele wawa wallede. Mais so tawi teskitama hande duuɓi 5 walla duuɓi 6 komin goni toon ko foof ko commission ngaji gonno toon gasɗi. Mais pourquoi ɗe mbattaka renouvelé ha yeehi ha ɓooyi noon waɗi impact e population o, ɗum wontiniɓe tampere wontiniɓe lor. Saabu hande kala mo jiiɗa en mbawi wiide 100% wonkoɓe gollata kono ko golla ko ene yawa. Saabu sa wi 100% tan ma wot no yimɓeɓe jiiri, kono ko ɓuuri hewde majorité ko ene goyto ɗum ɗon e nder wuuro ngo. Saabu minen kaldo e mon ɗo en amin jeeya e pelle ganduɗa ko pelle jokkere endam saaha foof kala naggaɗo hamin mbiye Abou gaare mballe min walla oɗo sellani walla oɗo e ɗum ɗo min jaada e pellon kon min jogui hon min jaaha wallude jomumen. Mais so tawi hande kolino ene joɗino ene jogui million ngaji mum no mofti walla yimɓe ene mbaɗa cotisation ngaji batteɗi ɗi kala mo sellani marde tani ma jewno wallira. Saabu ɗo tan kalde mema ɗo on Sénégal najo nan toon pendant 3 mois hande omona hôpital koyde mum ɗiɗi keeli o dañanama hakke 1 million et quelque. Ko heddi ko yaaha holliyama ambassade mais ha joni ko ya pas de suivi poɗɗo waɗede hen, malgré en manquera hen kumpito no fewi mais komin kaali ko hunde wonde nena ɗon heddo noon ko suivi gonɗe hen holno wayata. ɗum ɗo fof ko caɗele ganduɗa min e yiyandam ko wiyete ambassade ko kañum foti darade darde nde ganduɗa wonde yummat funeɓe. Saabu sen mbi eɗen guitte colonie ji ɗi gueɗe politique walla wonen gueɗe gasata, saabu ko wonɓe gaaɓe ko ɓen goni toon. ɗum ɗon noon so saaha politique yonti kala ɓorninoɗo wutti muɗum yo ɓorno wutti politique rewoto yiiɗi rewde. Kono so saaha politique ɓenni goto meɗen fof yo won citoyen, mais ko ɗum woni ko min jiiɗi on eran min jiiɗi neldude. Par ce que hande kala mo kalda haala politique tan to laddi wiyatma ko kecce ɓole kalton jafoɗon e konngol ngol walla ko kalton ko minen min kettaki ɗum par ce que min jiyanen koye amen. Neɗɗo noon ko wiyete citoyen ko yiiɗi yiide hoore mum koye sécurité, yiiɗi yiide hoore mum kala ko ari yo wonde potal, kala ko resde yo wonde nunɗal. ɓen gueɗe noon so tawi woɗani tan e resdaɓe gueɗe ɗe ma addu caɗele ɗe noon so jeehi ha ɓooyi woda ko ɗum bonnani ɓe ganduɗa ko ɓen ɓuuri jogade les moyens les plus démunis. Non sen mbi manque de sécurité eɗen gandi leyɗele Congo en particulier ɗo ɓaade ɗo gonɗen sen mbi manque de sécurité ko banggue séjour ene woyte, mais sen daari sukaɓe men ɓe
hande ko ɗanto Congo ɓe fof ko 18 20 ans ha fayatma 40 ans ɓen mbiyata ko jeunesse mais so ngari no naniranno leydi ndi ni natti waade no wano joni pour daña 100 000 francs walla 130 000 yaha kuppo e séjour ene gona ɗumen caɗele ene doga ene moggino so nanggama alay saago ma welno nde wawa woppitede ɗum ɗon ene ñaaga to banggue laamu nde ɓe ballata yimɓeɓe hono no leyɗele malien nde jogori accord ni chaque 3 ans ɓe mbawa fewnede séjour taw no wona moins de 130 000 par ce que hitande ne yaawi ɗum ɗon ko ballal so diwi ɗum ɗon kadi neɗɗo ene nangge neɗɗo daña accident façon fof no woodi mais so tawi colonie o no wuuri tan no foti wuuride woni politique mo ganduɗa wona politique ummini ɗum tan ko gueɗe dendagal rende dendagal sénégal naɓe wonɓe ɗon ɓe oɗon colonie so tawi omo wuuri tan cikkumi ma ittu caɗele ko wiyete l' insécurité o par ce que kala dañɗo probléme no andi holto hollirte haaji muɗum so wona ɗum so ala tan kala nanggaɗo ma wiyen gare jehen to kaari jehen e jeere jogoɗen wuus meɗen ɓe gadda temedere ɓe gadda temedde ɗiɗi fi sabilillahi jomum ɓilte taw colonie no wawno joɗade itta ɗe ɗon sécurité donc ko ɗum min kalata par ce que ambassade quelque soit alpha eɗen mbaɗi reconnaître saaha won nanggueteɓe ɓe jaaha ɓe nodde téléphone ɓe jaaha ɓe jaltina jomum so ɓe donki won probléme on no wawi waɗe foof ɓe mbaddi hen mais but principal tan ko yo colonie o wurtu saabu yoɗani leydi fondino sénégal wiyeɗe sénégal naɓe wonɓe nder brazzaville ɓe ɓuuri 3000 et quelques personnes mais ɓe ngala colonie ɗum yoɗani ɗum ɗon eɗen poti salade ɗum par ce que sénégal ne jogui réputation mawɗo dans le monde entier surtout noon en afrique donc noon so tawi en ngala colonie gasata mbaɗi noon waɗanoma commission de pilotage comité de pilotage yewtama e nder ɗum ɗon ha wiyama hanani sénégal naɓe ene nodde e nder Congo Brazza ala bawɗo nottade ɓe ɗum noon gurtinen colonie o mbaɗen bureau kesso ɗum ɗon noon e dow ɗum ɗon nde yewtiɗa ha famodira goto foof noddama waɗama hen impliqué waɗama comité de pilotage so yehi noon ha heddima lebbi ɗiɗi lebbi tati balle ɗiɗi balle tati affaire o waɗama annulé e yamirore mawɗo meɗen gardino en toon woni madame l' ambassadrice konko andi raison ɗi o waɗi avancé ko taguimo wadde annulé élection mais so tawi ko noon tan yimɓe jiirata ene waɗi heeɗi saabu kala ko gasi eɗen gandi constitution men no haaliri to banggue association ngaji kala ko ganduɗa so mandat mum gasi foti waɗe renouvelé so waɗaka renouvelé tawi waɗi caɗele won ɗanniɓe hen walla wonɓe ngala ɗon koyno président ainsi de suite wiye mbaɗe comité de pilotage comité ad hoc mo ganduɗa 6 mois ene waɗa déroulé après e dow ɗum ɗon ƴeewen changede kono so tawi en yaaha duuɓi joyyi duuɓi jeeɗi ha duuɓi sappo wiye colonie gonnoɗo ɗon hanke hande konko woni ɗon te sadi sa noddi colonie ko ɗiɗo garata walla tato walla so président ari ko ɗiɗo mbatta ɗumen représenté walla tato ɗum ɗon kadi cikkumi wallani wonɓe e population woɗi citoyen ɗi eyyi goɗumade caɗele par ce que colonie o waɗi ko date mandat muɗum ko 2 ans fayi 3 ans so mandat o gasi foti waɗede renouvelé so tawi jomum ne jogui bureau mum e instance muɗum ene golla ɗum tagui pendant hande 10 ans eɗen mbawi wiide walla 6 ans en ganda date exact o mais colonie gonnoɗo ɗon o e jeunesse gonnoɗo ɗon o e rewɓe wonnoɓe ɗon ɓe woni pelle ɗe ganduɗa ɗiɗon ambassade waɗi reconnaître ambassade waɗani reconnaître parti politique ambassade waɗi reconnaître tan kañum ene gollida e colonie ene gollida e femme ene gollida e jeunesse kala ko dañi ko ganduɗa omo holli ɗum ko faye sénégalais ko ɓeeno noddata ɓe pewjida so tawi mandat ji mabɓe gasi noon waɗaka renouvelé te konko omo andi holno foti waɗi renouvelé min mbiyata konko woni waɗi yeeɓade saabu e nder discours am gotol président ari toon mi haalimo ɗum mbimi ko woni ɗo e salle ko foof ene foɓɓanma kelle ene welti kono sa yeehi ɓerɗe kawrani yimɓe ko pecciɓe te peccugol ngol wona kamɓe tinata ɗum ko population o saabu ko jotto e salle ko timmani temedde ɗiɗi neɗɗo mais il y a 3000 et quelques walla 4000 et quelques sénégalais ɓe ganduɗa réside dans Brazzaville ɓen hande goytoto kala mo kalɗa wima ambassade min jiyani nafoore mum ɗo e leydi he saabu hamin nangue min mbaɗe naggam min da intervenir walla kaari nen ɗo ko colonie kamɓe gonno en walla ɓeɗo nen go min jiyani koɓe mbatta et donc à tout moment so président ari acci ɗon hunde so yeehi caggal makko o taw ko coow waccat ɗon ɗum ɗon fof noon alay sago yimɓe mbaɗa fin e ɗum ɗon so no mbimi nani tan so politique yonti yo yimɓe fof ɓonno ɓutte politique so saaha gueɗe intérêt comme o ari noon yimɓe fof ndenda jiiɗo yumma jiiɗo baaba ƴeewa ko nafata par ce que kala mbaɗaɗo ɗon président ko sénégal naɓe mbaɗi ɗum président ko sénégal naɓe o ardonto so waɗama ko candidat ɗiɗi gooti kala gañiɗo ko sénégal naɓe foof kala pertu kadi ko sénégal naɓe kadi ɗumen par ce que ala dans la vie ala fof ko woni majorité à 100%. ɗum tagui min guiddi eran ganduɗa vraiment kala gonɗo ɗon yo famne ko sénégal naɓe goni gooƴe meɗen wona eɗen goni ɗo hen hande eɗen kaala saabu intérêt personnel non konko raison mo rokka won mbaɗnoɗo interview à 3 jours des élections le 19 fonno wonde élection o wiya ala o waɗama reporté ha une autre date raison mo rokki konko ambassade ko wiide konko omon Dakar yoɓe pata haɓe ha wara omon Dakar mais e dow ɗum ɗo ƴekkoji goɗɗi ɗi wiyano première raison dokkonoɗo wiyano ko comité de pilotage o hoore mum no waɗi heeɗi ko on raison rokkono
comité de pilotage on waɗi heedi te sen ndaari comité de pilotage wiyeteɓe 13 personnes walla 15 personnes wonɗo ɗon ɓe traite comité de pilotage o gooto fof kadi ene annda wonto heetti par ce que neɗɗo fof wonko woni e ɓernde muɗum donc so tawi comité de pilotage golli noddi sénégalais fof ha dañama deux candidats goto fof waɗi caution muɗum 500 000 francs yeehi waɗi campagne muɗum haydimo 3 jours ene yaaha élection cikumi administration c'est une continuité so tawi ambassade ala sur place omo jogui donc hooremo ɗon on no wawi wadde déroulé gueɗe ɗe donc so tawi tan konko o fini o waɗi rapporté affaire o saabu peut être transparence ala hen te so tawi waɗama liste comité de pilotage o yaltinama ma taw ɓe ganduɗa yimɓe ɓe gandi ɓeɗo ketti koye kaari walla keɗo ketti koye kaari min ɗon tagui mbi wiide l' essentiel ko sénégal o foti wadde compté pas banggue heeɗi élection yo won transparence tan wotoɓe ɓe ko citoyen ji joguiɓe carte consulaire ji muɗumen ko ɓen garata goota soɓe gari ɓe gooti le majorité qui rapporte nawa heddiɗo o faama ko goɗɗo gañi yimɓe ɓe mbaɗa continue comité wurta e nder sénégal comité wurta nafa population gonɗo ɗon o mais so tawi waɗama annulé te yiyanoma à tout moment so wiyama mbaɗen ene waɗe reculé walla so jomumen ngalaɗo manda gasi wiyama a joni mi waɗi par ce que e dow ɗum ɗon ni kamɓe rewɓe ɓe e koye mabɓe ɓe mbaɗino hono oɗon probléme président o joguinoɗo mandama ko gas o yeehi woni sénégal hakke duuɓi ɓe jeehi to ambassade ɓe mbima non président o manda muɗum gasi mandamo gasi o min jiiɗi yo artu min mbatta commission goɗɗo walla so artani hamin pewna feddere wonde rewde par ce que fedde wawa wonɗo ne wasa wurti o wiɓe non ɓaɗo yeehi so ɗo e 6 mois so artani kono waɗoɓe ɓe joɗima 6 mois debbo artani kamɓe ɓe pewni bureau mabɓe ɓe gari mbaɗi représenté joni way kono 2 associations de femmes woni nder Brazzaville jeunesse kadi la même chose hande au moins il y a 2 associations de jeunesse goto fof noddito kañum woni responsable des jeunes ɗum ɗon sa yi waɗi tan ko administration o waɗani golle mum kande wadde donc min mbaɗani indexé ambassade walla goɗɗo mais ko kamɓe goni yummal fonno wonde yumman funeɓe ƴewde wadde ko article aji mbi ko mbaɗa so wona ɗum tan ma wiye wontoɓe ketti tagui ɓe jiiɗa commission ko ɗum ɗo waɗa commission ji mbawa changede par ce que commission paɗi wadde dans 2 ans so joɗima hakke 6 ans 8 ans waɗani et toujours les mêmes têtes sont proches de toi yimɓe mbiyata ko heeɗi donc ɗum tagui nde waɗi annulé date o nde yimɓe foof mbi ɓe gandino koɓe fiyeteɓe mata ko ɗum woni sababu wadde ɓe annulé no école ɗi mbiri saabu aɗa andi sa nani ambassade tan way kono c'est le président de la république des sénégalais au Congo kala mo jiiɗa won kettu ɗum dow par exemple hande ene wawi wiyede ko ministre des affaires étrangères addimo ɗon ene wawno waɗede lettre min de ministre des affaires étrangères ha yettoyo à la présidence saabu ko par décret o arrêté ɗon warta ɗon ko yamorore mawɗo leydi ndi donc minen so tawi commission ene foti montede e nder Brazzaville ko konko min poti kaldude donc so tawi kadi min jii caɗele cikkum konko min poti kadi haaldude min ene yoɗatno e am mi nana nde ambassade watta annulé nde o waɗi convoqué les 2 candidats o joƴƴinaɓe haɓe jooɗo o wiyaɓe min de so jimi waɗi annulé élection ko ɗum ɗo e ɗum ɗo sababu ni waddemi élection o yo goto e mon fof waɗa reculé waɗa garde raison on saha ko cikkumi watta débat ummiɗo gauche à droite walla o ala ɗon omo jogoɗo wadde annulé élection yo noddu adjoint makko o wiya ɗum wat convoqué les 2 candidats yoɓe gar ɓe jooɗo mbiyaɓe raison pour laquelle waɗa annulé élection ko ɗum ɗo somi ala ɗon peut être ma wat tension donc je préfère mi wona ɗon wasa wadde tension ɗum ɗon foof koye gardiɗo foti yarude noon mais so tawi tan a fini a waɗi windi ɗum ɗo ma a wi waɗama annulé te yimɓe fof ne jottono dimanche ene pinen jahano gotoya wiyete ko injustice walla yeyde ɗo laago walla goɗɗum donc enen hannde to donɗe ɗo tolniɗen tan ko haaldemo so yi hannde en gaare média ji walla en kaala e réseaux sociaux ji ko saabu eɗen nganndi ko population o goyenten min wawno wiide min ko ɗo gonmi mi ala probléme kono miɗa anndi ko gaccumi toon miɗa anndi ko gaccumi Brazza saabu doléance uji président jonno ko yo wallu sukaɓe sénégal na wonɓe toon ɓe mbawa ɓiltade garta o heɓino on doléance junngo makko konko président o wi ko ha élection ɓenna élection ɓenni te hamin nganndi hannde sukaɓe hannde sonno hay soko avion ngaji ɗiɗo nawno toon ndi kewat kono soɓe garti ɗo holko ɓe nangat hewɓen ko ɗum tagi ɗum hannde ɗum artude ɗum ɗon fof noon alay saago ma ƴeewe holno wallirte sukaɓe ɓe ɓilto toon mais vraiment koye caɗele goni toon to Allah eyyi minen kam information min keeɓi par ce que koye nder groupe aji he min goni komin nantoɓe kaala ko min nanani date waɗama ala date mbaɗaɗo fixé à ma connaissance saabu ko conséquence o addi ɗum ɗo yimɓe ne nganndi waɗi conséquence par ce que ko fote le général Ndengue joguiɗo sécurité Brazzaville so tawi omo nodda colonie sénégalais ha konko o yaltina e sowto makko o wiya ko fote sénégal ko ɗiɗo notto kam walla gooto walla leyɗe ɗe fof no ngara no noto ha e dow sénégal ça veut dire comité wuuray
donc so tawi comité no wuuri ene walla population parce que comité sénégalais firti ko représentant des sénégalais wonɓe e territoire kamɓe jiiloto e nder wuuro ngo kamɓe gandi caɗele gonɗon kala sénégalais nangaɗo ko kamɓe gandata caɗele muɗum kala sénégalais dañɗo accident gonɗo hôpital kamɓe gandata caɗele muɗum kala sénégalais bara toon walla mardi tali ko hefti ɗum kamɓe gandata caɗele muɗum ko kamɓe kalante ɓe jaaha hen no ɓe mbawiri soɓe donki ɓe jettoyi ambassade donc so tawi yeehi ha oɗon comité ala ene ɓeyɗo yaade population ne ɓeyɗo jogade handicap ha ɓe ganduɗa kamɓe jiilotono e jeereji haɓe mbiya fi sabilillahi so yi ha ɓoyi kamɓe ne ɓe kaptat par ce que ñande fof a wawa arde tan aɗa sakki fandu mais so tawi kala ɗanniyanke ne wiya yo fi 1.200 walla yo fi 50 ene moftane miskineɓe janggo e jaam kala dañi caɗele walle hen ɗum ɗon cikkon ko jokkere endam ɗam ganduɗa fotani welsinede ha ene faible ɗum tagui mbiɗen alay saago comité wooda saabu so comité woodani ko inde comité woodata so président ari hay goto wiyatama caɗele no gooti so wiyama président des comité hokkama konngol wiyete gonno ɗon ancien o ko yo continue konko jaɓata konngol so président acci ɗon hunde kadi accita koye junggo makko so wiyama jeunesse ko gonnoɗo ɗon o hayso mandamo gasi pendant 5 ans so président ari andata ɗum ɗon par ce que seul qui rende compte le président c'est l'ambassade joni so tawi l'ambassade andinanimo comité ɗi guurani konko so ari so foɓɓanama kelle wiyete ko tout est parfait on sanga noon nde wiyete tout est parfait nde so président yeehi tawata ko coowuji e nder jiireji ɗi tawata ko coowuji e nder galleji ɗi wiide kamɓe haɓen ɗo tan kala ko ari kamɓe ñamata kala ko ari kamɓe jeeyi et pourtant le président ari nde c'est le président de la république de tous les sénégalais qui était présent qui est venu aussi pour tous les sénégalais cikkumi arde arano ko 5 millions 4 millions 3 millions pour yo fecce goto men fof dañi temen nayyi te goto men fof jogui table muɗum walla jogui magasin muɗum jogui to wuuri malgré noon ene anda toujours ene wiye arde fof ɓe kamɓe ñamata mais il faut yimɓe en paama ko nafata en koko dental saabu ko dental woni doole meɗen en tant que en dendani en dentani tan sen carima cikkumi en beela sonngu bon candidat ji ɗiɗi ɗiɗo fof mbiɗa andiɓe déjà goto o ko sow o wiyete min ɓuuri ande min mairie gorko mo jeeya ko dañcali neɗɗo mo gandumi kadi vraiment nunnuɗo neɗɗo mo gandumi deƴƴuɗo neɗɗo mo gandumi social le deuxième candidat ko Bocar Sako neɗɗo kadi mo gandumi dariɗo e nder wuuro ngo guila ko ɓooyi minen min gaari wuuro ngo ɗon min tawimo il a porté candidat juste dans le point aussi kañum ne yidde yo wat changement en tant que jeune donc nde dirtinade ko ɓuuri jiimi ene waɗa coow c'est le candidat de Bocar Sako wiide kañum élection no fonno wodde par ce que omo joguino confiance e ko gagnatoɗo e wiide makko e wiide yimɓe makko donc le candidat de Sow yimɓe en jiiri kadi c'est le candidat jaafoɗon parce que il faut dire les choses telles qu'elles sont ko le candidat de l'ambassade eno yimɓeɓe mbirata e ko jiiɗo gardata peut être sa yiɓe ngali annuli élection o ko saabu peut être ɓe gandi ils allaient perdre te ɓe jiɗno toujours une continuité noon yimɓeɓe jiiri recul de élection o feere fonde waɗede ko président ƴettata responsabilité muɗum konko andi enquête de moralité makko o waɗata konko andi ɓe o waɗata ɗon konko woni toon guila e temps d' Abdoulaye Wade o ɓooyi toon mais o wallani à 100%. holmo wallani konko ambassade hayso walli c'est au hauteur de 10 à 20%. mais so tawi population gonɗo ɗon hande sa waɗi micro trottoir la majorité kollat jiyani tinani gongol makko ɗon e nder Brazza holko wat nafi sénégalais ji ɗi mi anda noon dans le côté diplomatique hakkude leydi e leydi min ganda kono so tawi ko population gonɗo e nder Brazzaville kamɓe ɓe jiyani koye mabɓe e ambassade gonɗo toon actuellement o je parle en connaissance de cause j'étais dans le terrain mbiɗa woni e jeeriji jamma e ñalawma suba e kiiɗi mi nana ko population o haalta ko sabu dans la vie à la 100%. mais majorité o ko ɗum woni ko wayata ɗum ɗo noon fawi koye président de la république ƴeewa neɗɗo mo ganduɗa par ce que hay rewɓe ene kaala ɓe mbi kamɓe nde o ari ɗon ɓe beltinomo par ce que ɓe cikkatno so tawi ko debbo ma heew jurum ko ɗum ɓe cikkatno kono nde o ari kamɓe soɓe gandino ni ɓe gandine gorko ɓurni ɓe gandine debbo donc caru wongu e nder Brazzaville minen min jiirani ɗum hay goto ala momin mbaɗi indexé hay goto so wona gardiɗo o sinno so woni ɗo yummum funeɓe kala ko kewi o nodda ga o joƴƴina o waɗa tranché o ƴefta responsabilité makko cikkuma hay goto wattama indexé te kadi colonie so wuuri ko konko nafata jeunesse so wuuri ko konko nafata rewɓeɓe so guuri konko nafata kala fedde dariɗo ɗon arni ummiride jokkere endam nde wona fedde politique soli wuuri ko konko nafata par ce que ko réputation makko e mission makko wawata wadde atteindre son objectif non aɗa andi tendance gonɗo toon o ko même parti ɗon c'est important garten ɗon seede tendance gonɗo ɗon o ko même parti fof ko APR mais ko APR divisé no jiiɗi ɗum partout to mbawɗen jaati
ko APR divisé wol doon donc tendance gonɗo ɗo no tous les deux candidats sont de la paire jaafu ɗon par ce que mbimi c'est pas politique mais so tawi ko goto fof casquette mum mo jogui ko casquette APR jogui donc tous les deux candidats sont du parti mais min mbimi affaire wona gueɗe parti affaire ko gueɗe citoyen so parti yonti kay so tawi ko tendance uji goto fof yowat campagne mum banque kono so garti fof arto wi pata koye londe wotere nde woni parti goto kono so tawi ko koloni noon kala laamiɗo laamanaki parti laamini ko ɓiɓɓe sénégal naaɓe wuurɓe e nder Congo Brazzaville kala ganɗo daña to yetti donc tendance o ena ɗon mais tendance gonɗo ɗo no ene waɗi heeɗi par ce que goto foof koye nder parti e wonno mataw yiyani hoore muɗum yalti kono parti o kam ne waɗi ɗon coordinateur muɗum mo ganduɗa on woni ɗon responsable on kañum gueɗe parti ɗe so yonti ko on haaldete so tawi noon ko gueɗe administration parti o haaldata e ambassade haaldata koye l'ambassadeur par ce que hay so président ne ara so tawi parti on ara so tawi o welama o nodda so welaka ko coordinateur gonɗo e de la diaspora dawa fal ko on noddata parti o wiya ɗum gande président nata ko jaɓɓete walla arata ko mission mo administration o warani jaɓɓede donc affaire wona gueɗe parti il faut guitten gutte parti o oto mbaɗen ɗum banggue heedi donc so tawi konko o yii so tawi parti yiɗi en mbaɗi heedi walla comité de pilotage o fewani ko konko noddataɓe o andinaɓe ɗum ɗo wona banggue parti ɗum ɗo ko sénégalais ji foof kala goto e moɗon joguiɗo casquette tendance yo yaa e tendance muɗum so yontoyi kono ɗo yana comité de pilotage o sen jifti comité de pilotage o gonɗo hen min taw hakke 5 koye tendance goɗɗo o woni min taw hakke 5 koye tendance goɗɗo o woni donc ɗon so wiyanoɗi heedi pour une élection de tous les sénégalais 2 seuls candidats wona 5 candidats wona 6 candidats c'est un peu compliqué pour moi de ma part bon mauvaise image min personnellement de ma part en tant que citoyen sénégalais aussi une très mauvaise image qu'on donne le Sénégal sabu hande en mbi démocratie mais démocratie o en ɓolnimi wuttema wona wuttema ko cikomi la loi est là pour tout le monde so tawi citoyen sénégalais waɗi ko fotani wadde walla waɗi ko foti wadde seule la loi peut trancher donc il faut mbaɗen respecter institution meɗen kala sénégal najo to wawi wonde yo nanggu wuttemo ɓoni ko drapeau vert jaune rouge sabu aybinde mo Allah ardini ko aybinde hoore muɗum min on lectumi par ce que mu image o muusi kam trop haɗo tan way hadde mbiɗa andi hay so tawi mi waɗanoma ko ɓurɗum muusde mi sikkani so mbiɗa wawi wadde hono ɗiɗo image uji et ça donne pas un bon leçon au sénégalais hetto noon j'ai confiance à ma justice quel que soit alpha kono nan wawi nande foof min miɗa jogui confiance e justice am so tawi a waɗi tan yo justice foyema lawol findinma ha yimɓe foof ganda so tawi a waɗani yo justice accite jaa haajuma en tant que citoyen min manifestation ngaji ɗi quelque part wona ko jinmi mais eɗen gandi il faut mbaɗen lecture politique le pire reste à venir et analyse mo mbaɗmi sabu sen daari de Senghor à Abdou Diouf à Ablaye Wade de Ablaye Wade à Macky il y a que plus en plus mais il y a pas moins dans moins min mbimi jurmi ko élection ɓe mbino élection 2019 c'est l'élection le plus chaud du Sénégal mais min mbiyami le plus chaud encore c'est reste à venir c'est le 2024 plus que eɗen jaaha plus que eɗen ngabba des échelons surtout dans la démocratie no wiren ni to banggue dane ma noon min mi haali hen hanki par ce que ɗon ɓuurmi andude nde gonmi ladde wonko nanannomi kono nde garmi ɗe j'étais dans le terrain mi waɗi toon ko boni boni fo hay so 4 jours 5 jours koɓe mbiyata banggue tali min j'ai dit que c'était une promesse qui a été faite en 2019 nde watta campagne makko en 2012 haade makko wadde campagne makko o haalino haala tali Ndioum Bakel c'est fini à hauteur de 95%. ñanden gummotomi Matam le 18 12e mois 2019 mi yi tali taccuɗo ɗo j'ai fait un tournée aussi dans les Dane Maayo won ko jimi toon ko ganduɗa mi yiyani ɗum toon en 2012 mi yiyani ɗum toon en 2009 donc il y a quelque chose ko waɗa te kadi min kalawo ɗo enomi huccide président mbimo wonko mbaɗɗa Fouta kono andu wonko heddi ko ha heewi de Brazzaville o donc ndentoɗen intoxication aussi quelque part min mbi manifestation ji est ce que ko réellement la population qui manifeste ou bien c'est une population une partie qui veut intégrer pour semer la zizanie ɗon c'est important yimɓe mbaɗa ɗon très attention mi jaɓi démocratie men yo neɗɗo wat kas saɗa manifeste jogo droit kadi wadde manifesté
kono yotaw neɗɗo wattama manipuler pour son intérêt personnel aussi parce que min miɗa andi de 2012 hande wonko waɗa kono ene yawa kono eɗen jiiɗi kadi ko ɓurɗum kadi eɗen kaandi ko ɓurɗum sabu no woɓɓe keɓirta ni ko noon poɗɗen heɓirde kono ƴeewen holno ndewirten ha mbawen heɓde ɗum ɗon il faut qu'on choisisse les hommes qu'il faut à la place qu'il faut sabu quelque part kadi Fouta kala ko tampiri ɗum wona le président de la république en personne mais c'est nos leaders ɗi mbatten choix ji ko ɓen tampini en sabu watta choisir un leader aray maɗa wima wotanam waɗnam naggam ha gayna yaaha rutto Dakar jooɗo to feccere wawa yaade nokka toon adda so tawi eɗen jogui 20 leaders e nder département goto walla e nder région goto so tawi ko ɗiɗo tan walla goto tan wiyete fewni diwan muɗum heddiɓe holtoɓe goni pourtant poste de responsabilité ɗi ɓe dokka ɗi ɓe dokkitaka tan yoɓe gurnu koye mabɓe walla kala garɓe ɓe guittu 500 000 walla 200 000 ɓe dokka ɗum walla yoɓe mbaɗe parrainage uji mais c'est au contraire yaade ƴewde holko woni ɓoyli yaade ƴewde force uji yaade ƴewde kala ko ganduɗa ko gartata e nder diwan maɗa sabu a wanande Sénégal émergent l'horizon 2035 nana plan Sénégal PSE nana piment ɗiɗon fof aɗa nanati sa yeehi sur l'internet tu trouves des chiffres 75 villages électrifiés 200 forages 100 et quelques tant de kilomètres mais sa yettima e nder diwan ma donc ka yiiɗi ɗum wooda to jaaɗa kadi jiiya ɗum toon par ce que hande sa yettima ummoɗa ɗo gottoɗa ɗo ene kirtoyɗa Fouta wonko waɗi ɗum par ce que en 2012 avant 2012 a wawa ɗum ɗon ko liggey waɗa ɗon mais eɗen jiiɗi kadi toujours formation professionnel o yo ɓeyde guese ɗe yo pewne sa wi neɗɗo garte soɗo ndema walla garte joɗɗon ɗo ene yota wonko pawata e junngo muɗumen ko addete Fouta ko oto waɗe politisé yo hokke population o population so rakku ɗumen il faut ganduɗa holno peccirta hunde so ari yo yimɓe foof nodde mbiye gaare ɗum ɗo ari ko enen jeeyi ko ɗiɗo document ji noon e ɗiɗo document ji gaddata keɓa hen sa yeehi kadi ganda a jeeya ko laamu rokkuma ko ni waɗirte mais wattake sensibilisé so ari tan yetto e junngo Abou Kane so yettima e junngo Abou Kane nodda Samba nodda Demba nodda Mariam wiye ndah no jiɗɗa fof waɗir gère wat commission ainsi de suite population on saaha en jooɗi ene woya ene wiya min jeyani koye amen est ce que ko mawɗo leydi o haaɗi en walla ko ɓe gardinɗen ɓe kadi en donc noon il faut mbaɗen très attention e aroɓe ɓe meɗen ɓe enen mbiya ene jiiɗi waɗi politique taw ngala programme de politique de développement vraiment ɓe ballani hanki tan jeemi image goto baɗomi choqué no fewi nen waɗa surtout gorko jontaɗo machallah en jii no waɗa hanki jamma sama fait mal au cœur saaha kadi nana kaari waɗama kidnappé nana suklel waɗama dani l'insécurité règne quelque part noon peut être jaafoɗon e haala he ene wawi wiyede ko Sénégal ɓayde gonɗen ɗo gonɗen kono wonno eɗen jalti en jeehi leyɗele kewɗe en jii pire que ça mais haysoko neɗɗo goto tan waɗa hunde alay saago Moussa donc cikkumi ɗon kadi resta en foti ƴettu responsabilité muɗum kono caggal nde l'état ƴetto responsabilité fof kadi citoyen anda holko woni citoyen il faut mbasen toujours wiide état il faut enen citoyen ji ɗi daren koye meɗen ko adi fof ganden hol exemple poɗɗen dokkuti min miɗen ɗo e galle he mi yi e galle he komi famani walla mi yi e koddiɗam hunde komi famani mi andi oɗo o wona neɗɗo jahowo gueɗe sécurité o wona neɗɗo pewɗo yaɓatamo dénoncé avec des preuves à l'appui so kadi hunde kadi addama e juuɗe laamu kadi yo laamu rewnu no foti rewnirde goto foof to ko jeeyi ko anda holno rewnirta so jomumen kaali wasi wiyede ko heedi saabu minen tarto ɓuura men to min gonti o won gueɗe kewɗe nen ɗon ɗe ganduɗa pewani kono hande min haali fof yimɓe jeeta ko casquette politique o jeeta ko heedi o men darta intérêt commun o saabu sa woyi gueɗe forage cikkuɗa goyenɗa ko wuuro foof sa woyi gueɗe hôpital goyenta ko wuuro foof donc banggue insécurité to banggue diwnuji men to kadi ko même chose jiiya village mo ganduɗa ala courant baali noon gujje jamma ene gujje ñalawma yimɓe ene nawe anda fof holto parna sacrifice uji à gauche à droite kadi yimɓe fof hande jiiɗi dañci ɗum ɗon fof ene jeeya ko ganduɗa alay saago état o ƴefta responsabilité muɗum kono population kadi ƴefta responsabilité muɗum walla état par ce que état goto ala wawi gaynude min ɗum ɗon ko part de responsabilité partagé ko caggal yettude Allah kadi e jarnaɗo no fewi no puɗɗiɗen bisimillahi ni kadi mataw en gayniri alhamdulillahi rabbil alamin ko min mbasiyo tan ko bandiraɓe ko il faut ganden holko woni dental saabu enen eɗen jogui probléme goto il faut ko oɗon o safre woni suivi e ngala suivi wonno gueɗe foof ko puɗorɗen en puɗortoɗa ko ɗum e gonga ene waɗa toujours wonko moggini caggal so yeehi ha ɓooy ko moggini ko yalta min mbimi kala ko yimɓe foof ndendi wiya ɗum ɗo yimɓe foof ndendi ƴeewen holno mbaɗirten
abukan kaalo o to ndaare ko haalto ko ene wawi wonde abukan kaalo o feeway kono ƴeew miijo ngo addi ngo holno ngo hutorte ha wontana yimɓe naftore sabu association ko wiyete pelle ko finata tan feewa e nder duuɓi ɗi duuɓi tati te enen gowɗen ko waɗen fedde duuɓi ɗiɗi duuɓi tati mi yaani hoore mi yalto mi fewno fedde wonde ɓeego ngummoɗa tawto e ndeɗo fedde ɓeɗo keɗo ndeɗo fedde wona division donc kala ko yimɓe mbaɗata yo mbaɗu ɗum e nunɗal yo waɗu ɗum kadi e goonga seɗen gardino oto ƴeewen Samba ko joom kalis tan ndesden ɗum neɗɗo ene wasa jogade taw mo nundi neɗɗo ne joga tutto kata wono nundi saɗa ardina neɗɗo kadi yoto omo wela ko ardinte ko mo andi ko ardinte ko aɗa andi kadi vraiment e haare makko konko no darori ni so resdama ɗum wawi joganaɗe yimɓe kala gardinaɗo kadi yo andu o ɓuurani ɓe o ardiɓe mataw Allah ni wela omo yo ardo rewne yimɓeɓe yo gardinmo kono ardinɓe mawni sa ƴeewi kam ɓuuri hakkille saabu yimɓe foof wiide neɗɗo goto ardu min ko ɓurde jomumen hakkille jomum an noon pourquoi o ardina ko mission o rokka mission o holno watta haw timmina ɗum yo jaran muni accude haaji hoore makko o yaha haaji miskineɓe o donc kala fedde wattede nder Brazzaville nde ganduɗa ko fedde jokkere endam par ce que ɗum wawa mankude alay saago pelle jokkere endam mbaɗa par ce que wuuro fof mo jaaɗa tawɗa haɓe jogui kees momin jogui o ko kees nafoore nde ganduɗa attata koye miskineɓe donc noon basiron bandiraɓe tan ko jiiɗenimo jiiɗen baba daroɗen ƴeewen ɓamtude ko ganduɗa ko enen jeeyi so politique yonti goto men fof yo ɓono wutum politique yaha waɗa parti mum mo weela hay goto wawa hadde ɗum ko citoyen en jogui hen droit so intérêt commun o noon yonti yimɓe fof yo mbaɗ rangé cuuɓo goto mbaɗa goto gardina goto yaaha kañum so manda mum gasi wokko goɗɗo ara lomto ɗum aduna o koko continta goto foof ma wonde ganduɗa yettima arta jottoɗo en wona hitande naggam photo gonɗon mi waɗi naggam e naggam goto foof yo andu kañum ko kala ko waɗi koko jangtoto ɗum e jees jomiraɗo ɗum tan woni ko jinno wasiyat bandiraɓe koɗon jarloɗon jaafo kala kadi ko ganduɗon fewani haala he ganduɗa ko neɗɗo tan won mo timmani kono miijo ngo tan ko fewnude enen foof jiitu on se retrouve autour de l' essentiel